koni ko o debbo yoɗi mi meeɗa yiide jonnam baɗam ni henne darmi debbo dardemi debbo e yiddemi fof foti min darmo tan jidmomi Allah mo ko yodde kimbiɗo hakkitini ɓeɗe yeɓamo kanko debbo hamo andi kadi gonko mi yebdemo kono noon ɗum waɗanimo haydara o wattani ibadu mo o wattani kala ka o woniri noon hankkadini min kemiɗon tan mbeɗe daramo mi meeɗa yiide jonnam mbaɗam ni guila jibinama fadema hande mi meeɗa yiide neɗɗo mbaɗu ni hen yodde la tabba jere tekkere ɓe nder rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tuma koɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayti mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama beltanama mbiyam mbar jaam Allah wone mon joni ko sehel mon guiɗo mon jawno mon YOUZARSIF mo gowɗon heɗade mo gowɗon nande ari kadi weltinde pital no wona wadde kala saaha bande men en gaari jokiranden histoire men daarol men o puɗiɗen ñandene woni daarol almudu joom jimli bellingol bande men ñandene en jeehino ha nasari en ko gayni haala daarol mo yinno haalde ngol woni daarol aliw ngol e nder hen noon lamɗo laayim wi daarol ngol welani hawnahi wadde noon alay saago waraɓe kamɓe nayoɓe foof e on saaha noon gorko julɗo kañum ƴetti konngol huccire lamɗo wi ɗum en jiiɗi haalande ɗum daarol kawningol belgol ɓurgol hawnade daarol almudo ngol e nder bande men lamɗo yamirinomo yo haal sara arin ha ɗon daari wadde noon alay saago yimɓe jokkirano bandiraɓe yimɓe daara holngol daarol mo gorko julɗo yiɗi haalande lamɗo kono noon ko adi kadi jokkirno bande men mbaɗe like vidéo doke kam pouce bleu mbaɗe no gowɗon wadde ni kadi kala moom mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno mi haalni on ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi ko heddi ko kadi ɓuuri yirminade eɗen keddora daari kewɗi mo ponno rendude bandiraɓe waɗen noon mbaɗe abonné so mbaɗano abonné mbaso yejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltude mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjira wadde partagé vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade hewɓe ni nene mbiya YOUZARSIF andi a wayri haalde haala jinneji guila vol 1 gasi ha joni min nanani hen haala jinneji vol 2 guila fuɗɗi ha joni min nanani hen haala jinneji aha kay vol 2 no fuɗɗiri ni ko yimɓe tan kala hen haala jinneji on kolliri de kam ko jinneji kalde en ko ene weeli on kono noon paame daarɗi garoɗi yeeso ɗi ene mbaɗi jinneji ɗum noon bande men keɗɗen sara nde jokiranen daarol ngol yande rende yano ha jammo ari sara e lamɗo leloyima binde kadi lelima to wono lelade nde yano ha wendo ko binde ari findini sara o wi sara mo wonam so tawi a ɗanayi ar haalani min daarol mo gorko julɗo wino ene haalana lamɗo ngol e nder bande men sara ummima o namdima hammadi wi aha kay yo haal e nder en noon bande men sara fuɗɗima sara wi e nder hen kanko gorko julɗo o huccire lamɗo o wi ɗum lamɗam tedduɗo hanki de won gorko goto noddunoɗo min ɗo henne galle mum o wino min ɓiyune humane yomin gar min tawtore so ɗum ɓenni kadi hamo waɗa hirande min kawra hen e nder hen noon mo ummima gallam mi fayi galle oɗon gorko agadini min jettima toon min gari amin keewi min goni ɗon ha dewgal ngal huma nde dewgal ngal huma nde min keddi ɗon amin jewta ha jamma ari hirande ɓattina nde hirande ɓattina nde minen kala hankkadini min gone ñamde ko laahi kewɗe lahal fof jiida e gongal ngal mone amin fof ne ƴeewa lahal mo yiɗi ñamde hankkadini ene ñaama min gon ɗon min ñaami ha ɓooyi ha heddi lahal gotal ngal lahal noon ko woni hen ko ɓuuri welde e laahe mumin ñamnoɗe fof kono noon ngal ɗon lahal hangal waɗi laaj nen hen laaj o kañumne kadi ko ɗum ɓeydi welnude ko wone lahal ko e nder hen noon min keeɓi ɗon amin jiirodira ngal ɗon lahal mone amin fof en yiɗi ñamde ngal ɗon lahal anguini amin jiirodiri tan amin ñaama kono noon ene waɗi gorko goto kañum jiirodirani amin ni kañum ko jooɗi tan fayani ngal ɗon lahal o fayani ngal ɗon lahal minen min kucciremo mbi an kam hijam an ko hamma ñamde a ñamata yim fof en jiirodiri ngal ɗon lahal ɗo e weɗi neɗo wasa ñamde e nder hen ko adi komo jaabomin tan joom gallo ƴetti konngol hucciremo wimo sehelam an wonda ka wela ko noddumami ko walla holɗum hol garata ɗo henne mi teddino on mi ɓattino on ñamde an mbasa ñamde ka poɗɗo ñamde e lahal he nde yimɓe fof ñamirta hen ni wadden noon ñaam
kan ganda hoorema joom gallo nde wi non de minenne kadi min mbi non gorko min mbimo aha gay ka poddo ñamde ñam wadno min mbaɗata ni de min mbi non de kanko gorko non o jiya ko Bagdad o jiya ɗo en bana men kan gorko julɗo o wi gorko jiya ko Bagdad jiya ɗo nde wuro mo ngoni go ham haalan ɗum lamɗo o wi gorko jiya ko Bagdad jiya ɗo en kadi ko jeeyowo kanko gorko e nder hen de min mbimi yo ñamde tan o wi min wor porcé ham e ndeɗo ñamde wonde laaj min kay to ceertumi laaj ɗo mi wonta ñamde wonde laaj e adunam nde tawno to ceertumi laaj ɗo ne hulmini ñamde wonde laaj kay mi ñamata kono noon ɓayde an a wi kam yomi ñam huccira joom gallo o wi ɓayde an a wi kam yomi ñam jiɗɗa tan ko yomi ñam sababude teddugal mo dokkuɗa min ngal mi jaaɓi mbeɗa ñama kono noon koye dow sarɗi o woni holɗum so tawi mi ñaami gaddana kam bula mi sojiro ɗum laabi 50 gaddana kam ndondi mi sojiro ɗum kadi laabi 50 gaddana kam kadi sabude mi sojiro ɗum laabi 50 so tawi tan kay aɗa wawi wadde ɗum mi ñama so pari gaddana kam bula mi sojiro ɗum laabi 50 gaddana kam ndondi mi sojiro ɗum laabi 50 gaddana kam sabude mi sojiro ɗum laabi 50 banda men kan gorko julɗo o wi gorko jeyaɗo Bagdad o wi ene wawi ñamde wonde laaj nde kono noon so ñaami ñamde wonde laaj nde alay sago sojiro bula laabi 50 sojiro ndondi laabi 50 sojiro kadi sabunde laabi 50 e nder en banda men gorko jeyaɗo Bagdad o nde wi noon de joom gallo wimo watta caɗele tan joom gallo noddi ɗon yimɓe wi ɗumen yoɓe gaddu ɗon pandiyam ɓe mbaɗena heewa ɓe gadda ndondi ɓe gadda bula ɓe gadda kadi sabunde ɓe gadda to soɗirte ɓe joƴƴino ɗon nde wi noon haw haljiri o huccire gorko jeyaɗo Bagdad o wi ɗum joni noon wadno min mbaɗata ni ñaam e nder en nde wi gorko jeyaɗo Bagdad yo ñaam an kadi gorko jeyaɗo Bagdad jaaɓi o addi jungo mo hamo signa noon o addi jungo mo hamo farne boole he hamo signa o nokki hen longere hamo farno ɗum e hunnumo mo he hamo signa kadi no waɗata ni tan sa yi a andat oɗo kam o yiiɗa ñamde o wayno nefowo ɗum ni an kadi ni hamo farno ɗum e hunnumo mo he hamo wayno nefowo ni kadi hamo signa minen noon tomin goni ɗon hamin daramo min teski jungo mo ngo woni hen ko peɗelɗi 4 banda men gorko julɗo wi to ɓe gonɗon haɓe daramo ɓe teski jungo mo ngo woni hen ko peɗelɗi 4 ala feɗoldu ɓutturu ndu peɗelɗi 4 keddiɗi ɗin tan woni hen kono feɗoldu ɓutturu ndu ala hen nde min jiiɗum de minen foof min naji guilnane hamin ñamda lay keddiɗɗe fof ko minen ñamdi kono noon hay goto ha men teskaki wonde ko peɗelɗi 4 o waɗi hay goto teskaki wonde o ala feɗoldu ɓutturu ndu nde min jiiɗum de hankkadi min naji tan min namdimo mbi jam an ala feɗoldu ɓutturde holko woni holko wammani hen nde min mbimo noon de kan gorko jeyaɗo Bagdad o jaabi min o wi aha kay on kaali gonga mi ala feɗoldu ɓutturu ndu tene kadi wona e junggam ñaamo he tan woni komi ala feɗoldu ɓutturu ndu hay junggam nano ngo ala feɗoldu ɓutturu ko peɗelɗi 4 tan woni hen tan ganduɗa hoorema o yaltini jungo mo ko nano ngo o holli min ɗum o holli min jungo mo ko nano ngo aha kay jungo nano ngo kadi woni hen tan ko peɗelɗi 4 ɗi feɗoldu ɓutturu ndu ala hen nde min jiiɗum de minen fof min ɓeydi najje min ɓeydi haaweede o wi min kadi gasani wona e juuɗe he tan woni komi ala feɗoldu ɓutturu hay koyɗam ɗe ñaamal ngal e nanal ngal fof ala feɗoldu ɓutturu ndu nde wi noon de ɗum ɓeydi haawde min naji aha kay hay koyɗe mo hoɗe peɗelɗi ɓuttuɗi ngala hen juɗɗe peɗelɗi ɓuttuɗi ngala hen jungo ñamango e nanango fof koyɗe kadi nanal ngal e ñaamal ngal fof ala feɗoldu ɓutturu ndu hangadin alhaali o ne haawi min no feewi alhaali o haawi min minen tomin goni ɗo min naji amin keɓi ɗon amin namdomo amin mbiyamo an kam holko wammani holko taƴi peɗelɗi maɗi nde min mbimo noon de o jaabi min o wi ɗum ɗo ko hunde hawnide somi haalani on mon gandu en hawni tene kadi en yurmini mbeɗa yiɗi noon haalan ɗon darolam gandon holko saabi peɗelɗi ɓuttuɗi ngala e juuɗam he kadi ngala kadi e koyɗam he nde wi noon de min mbimo aha kay waddene haalan min o wi min ko adi ko mbeɗa haala noon balle kam taw mi sooɗo pare mi sooɗo hami haljire mi ara tan ganduɗa hoorema o ummi to wonɗo o faye ndiyam ɗam to hettirto o soodi laabi 120 o soodiri bulo laabi 50 o soodiri ndonidi laabi 50 o soodiri kadi sabunde laabi 50 woni laabi 120
nde o pari soɗade o arti o jotti to jodinoɗo hankadini o wi kedde mi haala noon darolam beele gandon holko saabi mi ala peɗelɗi ɓuttiɗi e juuɗe he e koyɗe he foof banda men ko adi noon gorko jaaɗo Bagdad o ken haala darol mum mbaɗe like vidéo sono mbaɗa dokke kam pouce bleu so tawi tan ko fuɗɗi ko on puɗɗima weltade hen mbaɗe like vidéo guila joni ko adi keɗen jokka mbaɗe like vidéo kadi kala mom mo waɗano abonné yo waɗa abonné mi haalni on ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida kadi ko heddi ko ɓuuri yurminade mbaɗe abonné sono mbaɗano abonné mbason yejjude huɓɓude hulde wonde ɗo nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltude mbawon tin ɗum so ɗum ɓendi kadi woto jejjire wadde partager vidéo pour yimɓe heɓe mbawa ɗum naftorade joni no bande men kedden gorko jaaɗo Bagdad o ne haalanen darol mum e nder bande men kam gorko jaaɗo Bagdad o haali o wi min mbiremi ko Hammad min ko Hammad mbiremi jeeyami ko Bagdad mi jeeya hoɗo henne babam noon ko galo wonno babam ko jeeyowo Allah ne barkini jeygumo hongu hamo dañi machallah hamo dañi jawdi ha heewi kono noon welani ha welani babam tinnahi nde tawno jawdi mo jogino ndi fo o bonni ɗum min somi mawnino mbeɗa fonno hawrude jawdi he mi rona ɗum taw mi tampani kono noon gila mbeɗa famɗi babam fijiri jawdi ndi ha boni ɗum saabi ko adi komi rutto e joomiho taw hankadin o ñamlimo ñamale kewɗe nde o rutti e joomiho nde o acci ɗo ñamale ɗe ko min ari kay mbaddumi hen hangadini mi liggoɗo seeɗa mi daña ɗo seeɗa mi rendina non tan mbaddumi hen ha jommi ñamalɗe ne kewi ha maayi kono Allah waɗi kam jommiɗe ha ɗe gasi on saaha noon min banggam gonmi e yeyde seeɗa mbeɗa yeeya seeɗa Allah hankadini wone barkinde jawdam ɗi o barkinde jawdam ɗi hangadini on saaha noon mbanmi birig hangadini mbeɗa yeeya ɗon e Bagdad he mi waɗi birig hangadini mbeɗa yeeya ɗon e Bagdad he non tan hankadini ha waɗi ñalawma goto debbo goto ummi to henne ena ara ena waɗi e mbam puccu ena manki yettade puccu seeɗa kono kadi ko kañum ɓuuri mbabba seeɗa ko ɗum ɗo woni mbam puccu ɗum ɗo kanko debbo o ari hamo waɗɗe mbam puccu hamo ñanti ha yooɗi gorko goto ne rewi caggal mo on ko garde mo wondude kadi e bindaneɓe ɗiɗo rewɓe bindeɓe ɗiɗo ɓe gorko ne lewi caggal mo hankadini haɓe gara aɓe pay hedde amen ga ɓe gari hankadini ɓe naate jeere he ɓe gari haɓe pandi biriga mo ɓe dari ɓe gari haɓe pandi biriga mo ɓe dari e nder hen noon gorko gonnoɗo caggal debbo woni garde mo o wi debbo neni mi haalninomo joni ko lawsen gari tawatan ko yimɓe gudditani eɗen mbawno fadde ha ɓooya yimɓe gara joni noon en tabbini koye men wonata ko ma paden ko juuri aha kay heure momi gari ɗon o birigaji ɗi fof gudditani ko min goto uddir ɗon e nder hen kanko gorko o walli debbo telli e mbam puccu he hankkadini ɓe gari e paye birigam he debbo yetti salminimi calmitimi ɗum nde o salminimi calmitimomi nde o wi kam so tawi han wawi jooɗade ɗon e birigue he ha birigaji keddiɗi guddir mbimomi aha kay watta caɗele hankkadini ɓe naate birigue he ɓe jooɗi nde tawno ko min tan e gardo gonɗon worɓe kanko debbo ko bannoɗo ibadu hamo muurino tan ganda hoore ma o itti kala mo ka o itti ibadu ha laaɓi cer hankkadini darmomi koni ko o debbo yooɗi mi meeɗa yiide jonnam mbaɗam ni henne dardemi debbo e yiddemimo fof foti min darmo tan jidmomi Allah e moko yodde kimbiɗo hankkadini mbeɗa yeeɓamo kanko debbo hamo andi kay gonkomi yebdemo kono noon ɗum waɗanimo haydara o wattani ibadu mo o wattani kala ka o woniri noon hankkadini min kemiɗon tan mbeɗa daramo mi meeɗa yiide jonnam mbaɗam ni guila jibinama fadema hande mi meeɗa yiide neɗɗo mbaɗo ni hen yodde nder hankkadi mbiɗam ɗon tan mbeɗa yeeɓamo nde gonɗon ha ɓooyi kanko debbo nde tawno yimɓe puɗɗima dawde e jeere he o watti ibadu mo o watti kala mo nde watti ibadu mo e kala mo haw haljiri o wi kam minen de min garno ƴewde ko jawe e kohone o haalnimi jawe e kohone moɓe ƴewata ɗe o wi kam so tawi mbeɗa jogui ɗen jawe e ɗen kohone mbimomi
ala mi ala den jawe mi ala den korone nde tawno den jawe e den korone ko jawe cerde ko korone cerde wona muni kala jogoro ɗum ko yeeyoɓe mawɓe hewɓe kalis mbimo min ko joni puɗɗimi e birigamo ɓoyani ko banmomi gonmi tan koye fuɗɗade mi heewiran noon kalis e nder hen noon mbimomi len jawe mo ƴewata ɗe ko birigaji keddiɗi jogui ɗum kono noon jarani komo yaaha kanko kay yo haalnam tan no foti o yiiɗi hen mi yaaha mi yiilonomo ɓen kalnami no foti jarata mi addanamo o sooda kanko jarani komo yaaha mbimomi mi yiiɗa o tampa e nder hen noon hankkadi ni o yi watta caɗele o waddande so yeeyoɓe gaari yomi yiya mi addanamo kemmiɗon hankkadi ni mbeɗa yewtude e mo mbeɗa haalde e mo koni ko o debbo ƴoƴi koni ko o debbo fini hamo heewi hakkille no feewi komin jewtata ko gueɗe mo gandumi de kono noon no haaldirta ɗum ni way kono komi meeɗa nande ɗum ni alle mo hewde hakkille alle mo welde haala kadi mbami no kalanteɗo ko hesɗini taw ɗum ɗo fof mi meeɗino nande ɗum ko kanko debbo way noon agadi mi kewɗo amin jewra yewtere nde ne weeli kono noon alay sago mi ummoɗon nde tawno joni birigaji ɓe gaari kon poɗɗo yaade toon mi ƴewanamo ko wi ko hankadi ne gummimi ɗon mbeɗa heeño mbeɗa taaɓo kay jaami jettimi birigaji gonɗi ɗon ndi jaami jettimi birigaji kaldume yeeyo wonɓe ɗon ɓe namdimaɓe soɓe jogui ɗeɗon jawe e ɗeɗon koton mo debbo wi ɓe mbiya ha kay haɓe jogui ƴettumi hen ha heewi ndendinmi ɗum gaddami debbo nde gaddami debbo nde kollumomi o daari hen ko yiiɗi ko o ƴettimo foti ƴettude min kaldi 500 menkelde kanŋe min kaldi ko 500 menkelde kanŋe ɗum jarata hankkadi o wi watta caɗele on saaha noon ndendinmi kotone e jawi mo ƴetti ɗe mbammi ɗum ɗon e mbuus après kadi mbammi ɗum e paquet dokkumi ɗum gorko mo ardi o woni gardo dokkumi ɗum gardo caggal mum kanko debbo o ummi o wi kam mi jarama tan ganduɗa hoorema ɓe jalti biriga mo o waɗɗi e mbampuccu mo on saaha noon ɓe turni ɓe jeehi to ɓe jaharɗo min beelama tan daara debbo beelama tan daara debbo ndewnumi debbo guire ndewnumi mo guire haw yalti jeere nde haw wirni on saaha noon puɗɗimi ñippude guiram ɗe nde ñippumi guiram ɗe ha ɓooyi se tan ciftormi wonde debbo o yeehi taw o yoɓanimi yidde fooli kam hami yejjiti wiide yo yoɓam mi yejjiti ni cikkannomi ni ko yooɓi saabu min to gommi ɗo jonnamo hoɗam ko foolimi jinmomi ha jejjimmi hooram nde ciftorami ɗum ɗe taw kanko o woɗɗi hankkadi ni o woɗɗi te mi andamo mi anda to jeeya mi anda hayno wiyete mbimi koni mi waɗi ko boni oɗo debbo mo hokki ɗum bagage jananɗo yaadi hen te min mi ala ko jommi mi ala 500 menkelde kanŋe jomum kadi Peɗelɗi ma mbiyam yomi yoɓ hankkadi ni jiiɓimi mi anda fof no fof mi wadde kemi ɗon mbeɗe miijo mbimi a Waddéné alay sago mi yaha mi haalat ɗum jomen bagage oɓe woni yeeyoɓe mi haalat ɗumen alhaali o yettimaɓe mbimiɓe bagage o mo garannomi ɗon o mi hokki ɗum debbo mbeɗa andi ɗum joni noon debbo ma addu kalis o e nder yontere yoɓe muñanam so yontere nde timmi on saaha ma kalis mabɓe ar mbimi yo muñanam so yontere nde timmi on saaha ma kalis mabɓe ar kamɓe yeeyoɓe ɓe jaaɓi ɗum ɓe jaaɓi muñandemi hankkadi ni duttimi birigam guddumi mi ɓoyan ɗon ni kodmi to korami ɗo mbeɗa welti sababu nde yiidemi oɗo debbo ko gonga ni mbeɗa rewe menkelle kanŋe kono ɗum dillinani min dillinimi ko oɗo debbo hankkadi mi hoori ñande fof kadi mbeɗa dawa mbeɗa yeeya ha yontere nde timmi mi yiyani debbo yontere nde timmi mi yiyani debbo artani hankkadi ni jomen bagage en gara yam mbi kam holto menkelle mumen kanŋe goni yontere nde timmi bande men kanko Hammad o wi jomen bagage en gara mo mbimo yo hokku ɗumen menkelle mumen kanŋe nde tawno ko yontere ɓe kalduno yontere nde timmi bande men ko Sara haalnano lamɗo Daarol o wi lamɗo hankkadi ne weeri ko ɗo tan kaɗami kono noon sa wawi hokkudemi jamma goɗɗo mi wuuri mami ar mi jokkitanma Daarol bande men kanko lamɗo woni Hammadi hamo yiɗi andude holno Hammad jogori waddude e ɓeeɗo yeeyoɓe o ummi o wi Sara mi hokkima guura jamma goɗɗo ha jokkirnamin Daarol bande men Sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur enenne kadi ko ɗo katen ha saaha goɗɗo yimɓe gaari mi jokkiran bandiraɓe
kono so tawi oɗon belta daari hen mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu so tawi tan oɗon belti hen dokke kam pouce bleu mbaɗe like vidéo kadi kala mo waɗano abonné yo waɗa abonné mbason yeyide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjira wadde partager vidéo pour yimɓe heewa mbawa ɗum naftorade joni noon bande men en karaɗo ha saaha goɗɗo yimɓe gaari yimɓe jokkirano bandiraɓeɓe on mbiyama tan wonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone moon la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha maydi mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka